Duniya sare koɗa kuwalu jango asalan taskana lakhirama inde kai haɓayo miɗon jonde amin joni ɗo to giɗa en imi leydi Malaysia eyi mana kai aya andi kan amin joni mi huɗɗi ñamtida biɗoje Saudi Arabia Salam alaikum. joni an Andi ko yaɗata yan? a'a Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. no waɗi En kawri ɓuytari kai en meeɗayi irmayri. Alhaji Abbo Usmanu. Alhaji Abbo Usmanu mo Gawndere. Allah waɗanimo mayde ñande teddunde. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala tala ha hoɗi ɓernde aw fewi walla talaki ɗum feri jero Alhaji Abbo. o yawti Allah waɗanimo mayde. En hawri e coyal fangal en mbiyata meeɗa iri maggal amma ni kam o wayli ko keɓen bo pullo bana Alhaji Abbo tay o yawti oya ay to ba to keɓoyten ne bo Alhaji Abbo hikka ɗo mbi'emi ɗon watta huyeto e nde Gawndere en joyi Alhaji Abbo Allah waɗa yidal meɗen to wala ko mbi'en Allah kan tagi Alhaji Abbo kanko ɓuri e yitti Alhaji Abbo o hocci hunde ma wala ko tokkitorte Abbo sai Allah hinnamo yaafo a faami Alhaji Abbo wallitake julɓe Allah o wallitake diina o yiɓi julinde o yaari yoɓɓe hijju o hokki woɓɓe ceede ɓe je ɓe nangi filuji ko mbiya sana'aji woɓɓe o wallitake ɓe to jangille ɓe garti himɓe joni nan kai o wallitake waynaɓe o hawti hoore goɗɗum huko sati Alhaji Abbo o wari o ñippani en ɗo Allah hinna yaafo to amin Allah faranomo i dow inde baba meɗen Alhaji Dafta Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afrika jagorɗo mi yetti Allah kawtal hoore international en mbiya hulɓe lesdi Kamaru ɓe Gawndere ɓe saare kanko Alhaji Abbo Allah hinna Allah ɓurɗena Allah yaafo e dow bo inde Usman Shehu Usman jagorɗo Kode Radio international kanko ma emo wi'a Allah fewna Allah hinna Allah yaafo to Allah rene modibbo a noddorgol noddeten bandiraɓe meɗen fulɓe a heɓti ba a toɓerɗe maɓɓe pewa ko kuma to ɓe jewa wallide irinde Alhaji Abbo wallitoto sekiraɓe meɗen fulɓe to enen ma ɗum daru darde to ɗum heɓa bo makko ɗum heɓa tokkuɓe lawol makko ko a waɗa bo Abbo to amma a wallitoto o wi en jaɓa ɓaawo leydi ko desuɗen ɓaawo leydi ndin ɗum numtirten e majjum ɓaawo yonki meɗen ɗum kanjum woni ko raare Allah faranomo amin Allah hinna amin amin hokka ɓiɓɓe makko e sakiraɓe makko muñal Allah jaabo du'aji himɓe meɗen amin Allah faranomo amin Allah faranomo amin ay ngaɗi mi yettoyto ɗo to darakto meɗen to e Yusuf Abdourahman Allahu akbar kay kam mi hownowamo a tawaymo to hanko arɗo goɓal a arɗo goɓal daga ɗeɗɗi ay ɗumantaki Allah hinna to amin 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 mi nani wi'a e Abuja hande ko to ko ayade ga Allah honanayam mo daki to hawon e honaɓe boɗɗum